warti habaruuji muɗum illa darnogal meɗen e télévision, on jettama sanne. Dow koye habaruuji meɗen hannde en ngaran batanen dow ko laati jonne kamɓe laatiɓe minisiɓe nder leydi Benin ɗo en e ardana kanko Patrice Talon ɓe jooɗake ɓe kocci dabare dow haala télévision numérique terrestre. Haala ka noon télévision ngal laaɓargal muɗum to Allah jaɓi on ngaran nanon laaɓargal habaru kullen. Illa ɗon garin batanen SONES kanum bo maɓɓitol muɗum fawe core Abome Kalavi kanko laatiɗo ministre kitantoɗo haala ndiyam nder leydi Benin ɗo en o wusake fat ton. Ɗume noon yaarimo ton e haalaji ɗi e ɗum ɓe gaɗi on ngaran nanon ɗi. Illa ɗon garen batanen haala hottollo meɗen tafete ko nder leydi Benin. Hottollo kon haala muɗum hannde ɗume noon ɓiɓɓe leydi Benin woni kanum bo e wiya e dow majjum. Hottollo kon laaɓargal habaruuji meɗen to Allah jaɓi fuu on ngaran keɓon ɗum illa danogal meɗen e télévision. Madalla, mi hawri kadi mi sanni, mi yetti on sanne sakiraaɓe fulɓe tedduɓe. Allah teddini wonɓe wakkati fuu e watta hakkillooji muɗum illa darnogal meɗen ngal no hannde ko laati habaruuji meɗen en puɗɗirta ma fay darnogal no ɗi wiyte fay bawri a ministre en ton non jeyeten gomnanti Patrice Talon jooɗake ministre ɓen en ɓe jooɗake ɓe caawirake haalaaji kewɗi kannum ɓe kocci haala arandiya ka ɗo ka joddontoɗen ka woni ka haala muɗum pillantoɗen ɗo haala télévision numérique terrestre. Télévision numérique terrestre laati noon télévision nga ɗo kanum bo gaɗanga nder leydi Benin. Nder leydi Benin ɗo ɗum laati kanum bo gaɗol maggal ngam maɓɓitinto nder leydi Benin ɗo nokku fuu tawaɗo gure nun, debeje nun, dow ciye nun. To neɗɗo tawani koye wuuri fuu ɗon télévision ngam maɓɓitol muɗum. On anndi balɗe jawtunoɗe to on koynino fuu on tawanno wonnoɓe e dow gaɓɓule laabi laabi ɗon on jiyan laaci ɓaleeji gon e ufe e dow laabi ɗin en to ɗum ɗon noon laatte télévision numérique ngan en gaɗol muɗum hannde nde leydi Benin. Haalaaji waɗaama he ñaama e dow majjum, jon kam baddal nayra nayraaji waɗaama, ɗum fu ɗum nayri, ɗum yahi, ɗum fotoyi. Nden te ndaari hannde ko laati télévision numérique terrestre ngan en, ɓe fu ɓe maɓɓitan nga ɗon nde leydi Benin ɗo, nden e woodi décodeur nga ɗo ngan en, nga ɓe garoyta ko fu yahoyta kan mo soodan e juuɗe sippooɓe. Nden ko laati haala douane majjum ɗum fu ko wanoyta to ko ɗum fu ɗum hoynana ɓiɓɓe leydi Benin men, gomnanti leydi Benin hoyni ɗum. Ɓe fu dow décodeur ngan bo ciftodol muɗum, on tawa nun ceede ɗen ɗe gaytirama no tawe kuwa fu heɓi décodeur ngen en soodi. Nde télévision ji jon kan nder leydi Benin ɗo faya ko leyɗe yaasi fu neɗɗo heɓan e nangina ɗum e dow ɓaade muɗum e fukki dow wuro muɗum tampiri gon fu wala. Wi to ballaka ka ɗon noon gomnanti leydi Benin woni kanum bo e ɗi tawe wanni ɓiɓɓe leydi Benin ɗo e dow nafakka e dow ballaka e dow kanum bo famango dow ko laati télévision numérique terrestre ngan en kanum bo heɓugo ɗum. O wi to ɗum fu ɗum gayni jon kan yaago ɗo ministre to kan tawaɓe ministre kirantoɗo haala numérique e ministre kirantoɗo kanum bo jonne de leydi Benin kamɓe noon waroyta jooɗo badda lallaw golle ɗen laamu leydi Benin Patrice Talon o wi tawe golle ɗen e puɗɗama lallaw télévision ngan en ngayo fama laawol muɗum on je seɗɗa gom no barngol ɗon kanum bo wontirno fof ɓurta e ni en. En njaha fawe core Abome Kalavi farton on en kanko laatiɗo ministre kitantoɗo haala ndiyam nder leydi Benin ɗo Samu Adam Bi e yaago aka kanum ko tawa toon ɓe maɓɓiti laawol jon kam bowa ndiyam nga ɗo kanum maɓɓita ɗon on en ko wiyte SONEB. Gonga SONEB ngam ɓe maɓɓiti ɗum ton on en hinde pompiji jeetati kannum kanum bo maɓɓita ɗon dow ɓiɓɓe Abome Kalavi nana belɗum ɓiɓɓe Abome Kalavi kanum bo wondunoɓe tampiriji ndiyam wonnoɓe wakkati ma fu e wulla ndiyam boɗɗam fawe core Abome Kalavi toon fa yaago takkol muɗum ɓe ɗo hannde ɓe nani belɗum Allah e ko laati golleji gomnati leydi Benin Patrice Talon kanum bo bowuji ndiyam ɗiɗo ɓe maɓɓitana ton on en dow ndiyam boɗɗam nafugo ɗum himɓe bo heɓugo ɗum dow majjum nun bawriya nga ɗon kanum bo jon kam bowa ndiyam nga ɗon maɓɓita fawe core Abome Kalavi ton on en. Te ndaari himɓe yahuɓe ton ɓe nani ɓe gaɗi fillaji e dow majjum fillaji feere feere ɓura du dow kanko laatiɗo kanum bo ardiɗo e dow golle ɗen en jon kan kitantoɗo kanum bo haala SONEB de leydi Benin ɗo haala ma kanko Camille Dansou o yetti o wi gonga te ndaari golleji lobbi ɗum waɗa ɗon on en golle ɗen bo golle ɗen ko laati ɓiɓɓe Abome Kalavi wondunoɓe tampiriji jon kan en koccan noon jon kan Zévier en jiyan ɗon Agori 1, Agori 2 e yaago ɗon Diadio yaago ɗon fawne Aïtcheji e Alpha quartier maɓɓe maɓɓe mbiyetene kanum bo e Agbeno ɓe e yaago fa hande Atikame yaago ɗon Tankpe e Zogbaje ɓe ɗo laati to ndiyam ɗan en yottoyto hewta e dow ndiyam boɗɗam nan ɓe ɗo wonno ju tampiriji e dow ɓaadeji ɗi ɗon fawi core Abome Kalavi ɓe ɗon hande ɓe nani belɗum e dow ndiyam bowa nga ɗo jofangal dow majjum nun dow kamɓe laatiɓe yahuɓe toon ɓe fu ɓe kolli non noy nun golle ɗen yahirta non noy nun jon kam bowa ndiyam ngan en non noy nun a hokkirta ndiyam ɓe bosa bosake e dow gollirɗe ɗen ɓe ɓe daari ɗum fu no ɗum woni e ɗum resori. Goonga, dabare nun, dabare moƴƴune, dabare nun belle ɓiɓɓe tawaaɓe to gonɗen. Kanko laatiiɗo Angelo Evariste Ahouandjinou, maire siire Abomey Calavi, o yetti, o mani, o manti, o wi Patrice Talon haandu a tawe manama, mantama, yettama e golle lobbe. O wi ko laati tawe jogaaɗe nokkuuje ɗen faa ɗum wooɗa. O wi, ɓiɓɓe Abomey Calavi, o fukkina hakkillo makko. Kanko fof e conseil makko ɓe jogontiran no wattoto a tawe golle ɗen ɗum fu laati ndiyam bowa ngan en beenol muɗum ɗum fu ɗum waɗake ɗum e dow hakkillo, ɗum reenake du. O wi faa hannde dow nokkuuje ɗen en ɓura du kamɓe laatiiɓe jon kan hitantoɓe haala ndiyam ɗo en ɓe ɗon kanum bo tawaaɓe ton ɓe jogontiran ɓe kokkontiran hakkillooji lobbi ɓe gaɗa fillaaji ɗin en ɗi jogo bowa ndiyam ngan faa nga wooɗa no watta tawe ɓiɓɓe Abomey Calavi nana belɗum. Kanko Samu Adam Bi, laatiiɗo ministre kitantooɗo haala ndiyam nde leydi Benin ɗo en, o waɗi filla, filla ka waɗi kanko o wi'ete en ndaari fuu e dow fawitore Abomey Calavi ton ɓe gooti tampiriiji faa nde ndiyam laawol arande on ɗon. E woodi cuulo ɗiɗaɓol ngol ɓe gawirta kanum bo ɓe joofita ndiyam ɗan en, nden ndiyam ɗan hewta nokkuuje kewɗe. Nden te en ndaari faa hannde tawaaɓe dow fawitore Hevier yaago takko takkol muɗum ɗon fuu tampiriiji ɓe ɗon woodi kanum bo dow laawol ndiyam boɗɗam. Ɓe ɗon ɓe garan ɓe golla golle ɗen en. Kamɓe laatiiɓe Sogea Satom, kamɓe non waɗi golle ɗen en. Nden te en ndaari jon ɓe jogontiran ɓe jaafa kaden yaago ɗo balɗe seɗɗa fuu, ɓe mbi ɓe garan ɓe nodda himɓe wara kanum bo jokka e dow majjum. Tawaaɓe ton ɓiɓɓe Abomey Calavi kanum bo yetti, ɓe mbi ɓe mani, ɓe manti, ɓe jetti Patrice Talon e golle lobbe. O ɗo kanum bo faa hannde suutori ɓe dow nafakka dow ndiyam boɗɗam ɗan ɗo e gurdam muɗum. Ɓe mbi kamɓe jetti, ɓe mani, ɓe manti kanko e golle, Allah winna baraaji, Allah yaara du golleeji makko kanko Patrice Talon e dow kawjaaɗe genni nin en yeeso. Ɓaawo te en jesi maɓɓitol ndiyam fawitore Abomey Calavi, en jokkata ma garen batanen faa hannde fawitore siire meɗen Cotonou ton ɓe jooɗake, ɓe ɗo kan bo waɗi hakkillooji loppi dow haala hottollo meɗen jon kan ko awete nde leydi Benin. Hottollo kon en te en anndi fuu te ɓaawo kore mama jon kan dengal ngal en kere en yahi, ɓe mutto hottollo kon en leyɗe yaasi nun ko mbaɗi. Leyɗe yaasi nun ko mbaɗi. A, ɓiɓɓe leydi Benin nafakka kay nun woni e nana e majjum. Nafakka majjum fu wala to hana jon kan ceeron hottollo cippete kon kon ɗon. Ɓaawo majjum hottollo kon e meɗen nun ɗo ko demeten ko ɗo nun ko watte ɗum fu ko kere yarane jon kan tafa ton ko tafoyta witta kaden e sonnila en kuƴƴe jon kan caadiiɗe ɓura du ko laati jon kan ɓownangal ɗo ko laati ni ko waɗirte hottollo fu. Amma jooni gominanti meɗen leydi Benin e yiɗi tawe kan bo maɓɓita bawriya jon kan usine masinaaji ko laati tafetoo kan bo e gude ɗo en, Allah e barke hottollo meɗen. Hottollo meɗen kon kaden me ko laato ɓiɓɓe leydi Benin ɗo nana nafakka majjum. Ɓiɓɓe leydi Benin ɗo hottollo meɗen ɗon nun ko mottete, ɗon ko tafete, ɗon ko waylitinte, ɗon ko waɗete gude, ɗon ko waɗete, ɗon ko annduɗon ko hottollo natta e muɗum fuu. O wi dabay ne ɗon kan nun gominanti leydi Benin woni waɗa kamɓe kam ɓe jahi ɓe jooɗake e dow baddal ngal len, kamɓe illa hannde ɓe mbi ɓe nani belɗum. Ngam laatiiɓe gollooɓe golle juuɗe ɗo, kanum bo, kamɓe nun yetta ɗon, kamɓe nun manta ɗon, ngam jooni kam golle kaden kese nun heɓoto ɗon e dow gude meɗen, fina tawaaje ɗo, teddingo ɗum, ko natta e dow ko laati hottollo, moƴƴinol muɗum, kuuneeje meɗen, ko watte fuu, a tawtama leydi Benin kanum bo, leyɗe yaasi ko yaarata no hokka ceede ɗen, ɗe ɗo e leydi Benin ɗe gotta, e leydi Benin ɗe bittoyta. Hottollo kon en illa awre makko faa gaynol makko faa baylitol makko ɗum fuu hannde e leydi Benin ɗo ɗum waɗoyta. Machine ngan en usine ngan nga waɗoyta kan bo nga tigge nde leydi Benin ɗo, nden gaɗowa gude, baylitowa jon kan harakaaji kewɗi kewɗi e dengal kanko laatiiɗo ministre tantoɗo haala jon kan golleeji nde leydi Benin ɗo me, kamɓe nun jon kan joddi waɗi filla kam ɓe ɗo kan bo yahuɓe ton ɓe mbi kam ɓe jetti, ɓe jetti gominanti meɗen, ɓe jetti hakkillo lobbo ngo Patrice Talon woni kan bo e waɗa faa welina ɓerɗe ɓiɓɓe leydi Benin, acca ɗo anen bo hottollo, dow awre hottollo on anni anen nun ardi, anen nun laati arandeɓe e dow leyɗe ɗe fuu. To wiyama kadi hottollo kon anen kan ɗum haaɗu a tan tan dow dengal le sippa yoɓe ceede muɗum, o wi ɗum waɗi ba, ɗum waɗay dabare nde ɗon wonani kanum bo e hocce faydane ndiyam ton, on jii dabare moƴƴune dow keɓol, tigganego maysiniya manga kanum go baylito hottollo nga ɗo, baylito jon kan kulɗe ɗuɗɗe ɗuɗɗe e dow no watta ko tawi ɓiɓɓe leydi Benin nana belɗum e dow hottollo kon seɗɗa muɗum habaru ko non kanum bo no ɗum wontirno, min mbi min matnan on fuu ɓurta e ni en. En njahan fay Bawriya Sénat, kanko laatiiɗo vice-présidente Sénat, kanko Geneviève Boko, kanko bo waɗanaama filla, o waɗi filla dow ko laati ɓe ɗo waroyta hokka laawol yahooɓe pilotooɓe laamaare, ko wiyetee kanum bo formulaire parrainage. Ɓe ɗon kanum bo laabi muɗum maɓɓitaama, non noy nun ɗerewol ngol ɗen ɓe garita ɓe gattangol juuɗe, kanko joni non kanko Geneviève Boko Najo kanum bo woni e holla jamaare. O wi arande kanko en ndaari fuu e dow ɗereeji ɗin en e woodi inne joomum, lamba muɗum, inne bam muɗum, ñalaande rimana e dow nokku to ƴuwi. Faa hannde joomum holla, député nun laati, maire nun laati, winna. Nden to gayni jon ka winna inne mo yiɗi tawe kanum bo yahi laamaare, mo inne muɗum o yiɗi wi'e o hokki o yaha laamaare. E junngo ñaamujo joomum ngam on anndi sariya jooni leydi Benin hokki président e vice-président kanum suɓete e dow pikkitete garoyki ɗo ki'e. Nden ɓe ɗo yahoowo filoo laamaare nden président on e vice-président inne muɗum o watta ɗum. Nden ɓaawo majjum o watta inne jonka ñalaande nde o wattani ɗereeji ɗin juuɗe kanko e hoore makko me, e noy ɗum wiyetee kollangora makko nga ɗo, kanum o tuggata ɗum en ko hollata jonka hinde o wattuno junngo hina, nden ɗum ɗon ɓe garoyta ɓe kocca. Ɗerewol ngol ɗon ka wiyetee déclaration sur honneur. Ɗerewol ngol kangol nun ɓe garoyta ɓe kolla ɓe wi'a to min maane, min laatiiɗo moyni oo ɗo laatiimi mi tawira nokkuure nde ɗo inne am wiyetee ni ni, oo ɗo nun jiɗumi yaha tefa laamaare e inne am, kanko nun tokkammi, kanko nun tokkumi, kanko nun toɓɓammi. Député nun laati, maire nun laati, nden ɗerewol ngol ɓe kokka ɗum. Ɓaawo majjum jon kan ɗereeji ɗin to ɓe garoy ɓe garan kaden ɓe etta ɗerewol ngol. Nden ɗerewol ngol ɓe garoyta ɓe binna, to ɓe binni fuu ɓe gara ɓe kokka kaden faa hande Sénat. Nden Sénat waran daara ɗerewol ngol, ngol laati nun cuuɗingol yo ngol wurtataako, inne joomum hollataake, joomum du hollata inne muɗum. Amma to laatake Sénat kanum golle muɗum no Sénat waroyta holla oo ɗo nun wiɗi wi'e oo ɗo yahi laamaare yo, kan nun e jogani oo ɗo lagamal ko yahi laamaare. Sey ni to joomum nun yiɗi, to joomum muuyi fuu yahan holla min maane oo ɗo nun jiɗum yaha. Kamɓe oo ɗo, kamɓe nun laati ɓe daraniimi. Ɓe mbi to kaa ɗon nun laati golle maɓɓe. Amma Sénat kanum kaa ɗon yiyay ɗum. Ɓaawo majjum, woɓɓe wi'a, ɗerewol ngol baa ngol waran, baa ngol waɗa goongal. Ɓe mbi goongal, goongahol ni no, ngam sariya leydi Benin non non hokki. Kamɓe kan ɗerewol ngol, ngol tabitinto, ngol latto dow goongahol, ngol latto laatingol, ngol ɗo latto himɓe fuu yahooɓe laamaare, daytoy laamaare, maa ɗum bo illa maire meɗen faa député, on anndi kamɓe nun waroyta jon kan e darano himɓe. Ta daranake neɗɗo jon kan maire e député en nun, to waroy daranake ni jon kan ɓe giƴƴi laso e 10 maa lasoy ɗiɗi ni, maa lasooji tato, to ko jon kan joomum wo yaha filo laamaare, dayto laamaare, jon kan ko laati candidat hina. Don to ɗum waɗake fof, ɗum ɗon ɗum heñwa ɗum. Ɓe mbi to ɓe ɗo bo laatake me hinde illa maire meɗen faa député ɓe laatiɓe kan bo akaweɓe no. Annuɓe ko janngata, ko winnata jannga ɗo jon kan ɓe anne keewuɗe non. O wi to ɗum ɗon wala fof ko jiɓotooɓe e dow ɗerewol ngol ɗe gattol juuɗe maɓɓe e dow majjum. Ɗo don kan no sariya kanum bo hokkiri kanum no. Amma ɗerewol ngol ɓe paama ikke hinde ɗerewol ngol ngol wurtintaake ko fu yiya yo. Ɗerewol ngol alkawal nun hokca. Sey ni to joomum nun yahi wurtinoy alkawal muɗum kan nun holloyta, a min maane, min député, min maire aw, min maire oo ɗo, oo ɗo, min nun yiɗi wi'e mi daranake oo ɗo. To ɗum giɗɗake fof, ɗon ka laawol hocci. On njiya seɗɗa gon, dow ko laati ɗerewol kanum bo ɓe ɗo yahoyta darano suɓotooɓe, jonka yahooɓe pikkiteteeɗe leydi Benin ɗo, kanum bo waroyta hocca seɗɗa muɗum no ɗum wontirno, ɓe mbi maintenant ɗum fuu ɓurta eni en. To en ngesi habaru ngol ɗon e dow ko laati habaruuji meɗen jokkooji, kan woni haala Canal Plus, kanum bo ɓe ɗo, kanum bo e dow ko laati golle muɗum ɓiɓɓe leydi Benin nani belɗum kaden kan. E woodi illa darnogal télévision biyeteegal TVC, kan woni Télé Carrefour, e yaago Golf FM, ɗiɗo kanum bo hannde tawaama e dow décodeur Canal Plus, ɗon laati jamaanu belkol e yaago faa hannde télévision ji kewɗi gonɗi nder leyɗe meɗen ɓaleeɓe ɗo kanum bo wattaama e dow bouquet Canal Plus. Dow majjum nun himɓe wurtoy kanum bo e dow leydi Benin ɗo e waɗa jamaanu kol ñanɗe majjum. E kamɓe laatiiɓe mawɓe kitantooɓe kanum bo himɓe Canal Plus, nden te en ndaari Jonathan Let, kanko laatiiɗo mawɗo Canal Plus de leydi Benin ɗo jon kan, de leydi Benin ɗo ni, jon kanko bo e ɓaawal makko ɓe mbi dabare nde ɓe kocci to ko tawi ɓe gatta TVC jooni Télé Carrefour ngan e Golf FM kan bo e dow décodeur Canal Plus ngam heɓa ɓiɓɓe leydi Benin kan bo nana belɗum. Ɓaawo majjum ɓe jogii dabare moƴƴune e dow Canal Plus ɗo ngon en ko ɓe jagani jamaanu. Don haala Jean Paul Bala ɗo dente ndaare ɓe goodi faa hannde. hanne e dannogal télévision ngal maɓɓiti sport, Canal Sport 1, Canal Sport 2. Nden Canal Sport 1 ngal ko laati jonkan dampol ballon ɗo e ko laati filmuji gatteɗi fuu bangel ko tokkini jonkan dow dampol ballon ɗum ɗon ɓe gaɗi ɗum ɓe gayni. Nden ɓaawo majjum fa hanne e dow dekude maɓɓe ɗon joni ɓe garan ɓe buytina ko laati championnat ji dampol ballon mawɗi mawɗi. On andi championnat ji joyi ɗi goduɗe e dow adunaaru ngal, e dow adunaaru ɗo en ɗi ɗon fuu ɓe garan ɓe kolla ɗum dow feere feere ɗo en e dow dekude maɓɓe Canal Plus ngal dow golleji ɗo ɓe gatta e dow ɓe burtini toɓɓergol wiyetende kanum bo ACES. Toɓɓere nden e dow majjum nun ɓe garoyta ɓe gaɗa golle ɗe ɗo. Nden te ndaari ɓe ɗo dogguduji nun dampol ballon ɗum fuu ɓe garan ɓe kolla ɗum, ɗum fuu jon kan ko laati e dabareji sport mawɗi ɗo ɓe garan ɓe kolla ɗum. Nden te ndaari e dow ko laati golle maɓɓe, golle maɓɓe arande taw on andi illa lewru tubaku jeetataɓo ko lokol ɗen ko laati e jeenayaɓo ni mbiyam min kamɓe laatiɓe jon kan Inter Milan e fawecore Italie championnat muɗum ɓe puɗɗi toon dampol ballon. Donc to Allah hewtini en fuu fawecore jon kan championnat allemand kan bo ɓe garan ɓe puɗɗa dampol ngol ɗen illa lewru tubaku ngol gonanɗen kollo ñalande muɗum 17. Nden golle ɗe ɗo ɓe garoyta ɓe gaɗa hakkunde te ndaari dow mawɓe jon kan citantoɗo kan bo dabareji e Canal Plus haala jon kan luma lumanci muɗum. O wi te ndaari dabare nde ɓe kocci fa hande dampol ballon jon kan ten kocci Barça e Real Madrid kan bo ɓe garan ɓe dampa ɓe faɗɗa ballon ngon ɗen yaago balɗe garoje ɗe ɗo. Nden o wi ɗan e woni ko himɓe fu waroyta ƴama hoore muɗum. Lionel Messi jon kan nakki muɗum e Barça e gonga dabare ɗume nun ɗum waddan himɓe Barça ɗo dabare ne ɗo o wi gonga ka ɗon seyni himɓe wara yiya ɗum e dow décodeur Canal Plus. O njiya seɗɗa gon no habaru ngol ɗon kanko ɗo, ɗo laatiɓe kan bo himɓe décodeur Canal Plus kan bo dabare ne hocci e dow kan bo kuɗɗal muɗum mbiyetegal évasion seɗɗa muɗum ko mbirmi matinan on fuu ɓurta e miɗen. Mi hawri kadi mi sanni, mi yetti sanne sakira fulɓe tedduɓe. Ko laatino habaruji meɗen hannde cennirten illa danogal meɗen e télévision ɗo fof ɓurtani. Allah mi ela pawten seɗɗa gon biten e dow ko laati filla meɗen, filla meɗen joni kan jokkata e dow ɗengal meɗen fulfulde e dow yaago du fa hannde e dow banngal jannde nde ɗo kan jokkata. Mi ela pawten seɗɗa gon ko biten e dow ko laati filla meɗen. On sanne, non no joni gonno mi haalira en bittoy dow ko laati filla meɗen, filla meɗen nun jokkata joni e dow filla meɗen hannde bo gatten haala tarbiya ɗo, kan nun batanten tarbiya kan en hannde toye nun laati to neɗɗo fuu hewtinoyta kan bo jogaaɗe neɗɗo ma ɗum bo jogaaɗe baaba e inna tan tan ba heƴƴi neɗɗo ummina suka e muɗum e dow tarbiya lobbo. Ɗo laati filla meɗen mawka gaddinten illa danogal meɗen e télévision ɗo e yaago sakki meɗen mo noddoyɗen wakkati ma fo emin gaddanno ɗo fillaji ma balɗe jawtunoɗe ɗo o wayrino min taw o wollakeno seɗɗa illa hannde min puɗɗiɗin ɗon kanko mbiyammi Abdoul Kadir Modibo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. To jam tinɗe? Alhamdulillah. E jam walla? Ɗo e dogguduji? Alhamdulillah. To woɗi sanne. E belɗum ɓene noon hannde kadi min ketta yiɗa plateau ɗo. A woɗi sanne, mi yetti min ɗo ko tawa nder e groupe Oy Télé fuu. Mi hawri, mi sanni, mi yetti fofo muɗum e doggango fulaaku. To woɗi sanne. Allah walla en. Amin. Haala tarbiya noon batanten kam woni janngingo e cukon petton ɗo e dow gurdam muɗum. Hannde ten kocci to wiyama kan jande ma ɗum bo tarbiya. Tarbiya kocceteɗo tarbiya batanteɗo on en ma ɗum bo jon kan ekkitol kuɗɗe lobbe suka e dow jonne e dow gurdam. Ɗumen kan noy ɗum e jiirɗa hannde taw seɗɗa gon e dow tarbiya sukaaɓe e dow gurdam muɗum ɗo seɗɗa gon. Woɗi sanne, mi yetti Hammadi. E goonga ni, tarbiya Tarbiya suka timba ne haani tarbine tagaaɗo fuu. Tagaaɗo fuu no? Tagaaɗo fuu. Tarbiya kan woni hannde ladabu, anningo neɗɗo, anningo tagaaɗo, anningo tagaaɗo ko annaano, hollugo tagaaɗo e laawol boongol, kan woni tarbiya. Ko kan taw in aɗa wondi e himɓe, wona taw baa suka maaɗa tan bana in to in jawtaw to sukaaɓe, tawi a wondi ni e himɓe, tawi on fuu on waaldeere nu, on fuu nu wuro wooto, handu nu kollaaɓe ladabu. Ume on ladabu? Kollaaɓe a ɗowtanooɓe, teddinaaɓe. Neɗɗo fa e taa ɓuri ɗum bo haanu kollaa ɗum teddungal. Kan wiyetee waane woodi neɗɗaaku. Teddungal, teddingal. Teddingal, kan woni taa yii ɗum fuu, tawe no ɓeene maaɗa biisorino fuu, no yeeso maa fiɓorino fuu, taa yii ɗum fuu, pittaa yeeso maaɗa, moosanaa ɗum baa seɗɗa. Teddinaa ɗum, jottoɗaa, kiinnaa ɗum, kiinnaa ɗum, kiinnaa ɗum, hannde, hannde a Hinnoore teddeengal. Hinnoore teddeengal. To sukaaɓe meeɗen bo non nun haandi. A holla nun suka to daranto mawɗo. Suka nin nin haandi. Taa yii mawɗo warii fuu, doggoy kiinnaa ɗum, doggoy taɓɓitoɗaa ɗum, kiinnaa ɗum. Taa yii mawɗo e jogoy goɗɗum fuu, doggoy jaɓanaa ɗum an suka, kiinnaa ɗum, jaɓanaa ɗum. Kan woni tarbiya. Taa yii, taa jooɗodii e mawɓe, taa yii ɓe ummike faa ɓe jawta fuu, an suka taa nan ɗon fuu, ummoɗaa paɗɗitoɗaa, a taa ɓe ummoɗaa ngam suka kan, kan anndiraa kuyfal ɓannu. Non men. To ummoɗaa paɗɗitoɗaa, aada etta paɗe mum baylitanaa ɗum. To ɗiɗo, to tato jooɗiɗoniɗaa ɓe fuu, taa waawi, taa faɗɗitike fuu, a ettan paɗe maɓɓe baylitaa, jon kam no ɓe paɗorto. Kan wiyetee tarbiya. A waane tarbini suka e muuɗum. Tawe suka e anni ka haalata dey mawɗo. Tawe suka to yii mawɗo fuu, e anni to daranto mawɗo, e anni ka haalanta mawɗo. Ɗum ɗon kan, kanjum wiyetee baa yimɓe men ɓe yahay janngirde. E tarbini, e holle tarbiya, e holle anen fulɓe kan. Tawe baa ɓe yahay école meɗen, e holle ɗum ɗon ɗum en e wuro. Anen, in anen ɗum ɗon e tawa nder tawaangal meɗen. Dow tawaangal meɗen, ko himɓe fini anen fulɓe, e hol ɗum ɗon e tawa e meɗen. Baa suka to jannga hay bo, ngam sukaaɓe meɗen ɓe fuu bane janngoyta, e woodi wonɓe e dura. To ɓe fuu butu waawɓe tarbiya, dottiiɓe waawɓe tarbiya, tarbinan sukaaɓe muuɗum, tarbini sukaaɓe muuɗum, baa suka to yahi fuu tawa suka duro hino jaaji, to wayti, to tawi mawɗo koɗo gon e wuro fuu yotto faɗi to willa to woɗɗi, yotto gicco hinna mo, faa to hinnoore haaɗi. Hinna mo, ƴama mo getti hannde e annunoo mo ni. To taway ɗon dottiijo on fuu, ƴama mo naa o tawi ɗon baa muuɗum. To o taway ɗon yaha nokka ndiyam waddana mo. Ɗum ɗon fuu ko tawa e tarbiya non. Dow fina tawa meɗen, ɗum ɗon kanu ɗum ɓooyi waɗeego ngam pulaaku e laati teddini, e teddini neɗɗo, e teddini du ngam e senta du. E senta. Ngam anen pulaaku jooni, fina tawa meɗen ɗuuggal muuɗum fuu e yaada e alsilaamaaku. E yaada e alsilaamaaku. Ngam alsilaamaaku ƴami teddina tagaaɗo. Teddina tagaaɗo ngam Allah e hoore muuɗum e teddini en. Non men. O wi, "Wa laqad karramna bani Adama." O wi kanko Allah, kanko e hoore makko mo teddini ɓinngel Adama. E mo teddini ɓinngel Adama. O teddini ɓinngel Adama. To kanjum ɗum waɗi ko anen e ko'e men haani kokkontiren teddungal. Kokkontiren teddungal. Taa daaru neɗɗo ngam a ɓuri ɗum jawdi, taa daaru neɗɗo ngam a ɓuri ɗum manngu. To Allah hawri on fuu, teddin mo. Teddin mo sanne. To taa teddinii mo fuu, duuɓi fuu, to on ceenni, duuɓi fuu gaɗɗon on jiiday fuu, o yeggitantaa ma. O yeggitinta? O yeggitantaa ma. O faama, sabu teddungal neɗɗo o ɗo o teddini an, o neɗɗo o ɗo o tedduɗo non du. O tedduɗo nun. Kuma du neɗɗo taa teddinii ɗum fuu, Allah teddinte nun an. Allahu akbar. To kanjum ɗum waɗi ko anen pulaaku kan, e fina tawa men in ngoodi teddungal, in ngoodi yaage. In jaago tagaaɗo sanne. To ɗum ɗon alsilaamaaku meɗen nun yamiri en ɗum ɗon, anen non pinuɗen tawɗen. Non pinuɗen tawɗen. En pinu tawɗen teddungal e tawa. Tagaaɗo fuu taa yii ɗum teddinaa ɗum sanne faa ɓanndu muuɗum waasa. Teddungal anen dottiiɓe meɗen arandeeɓe ɓen, walaa fuu ko hollata suka so wanaa teddingo tagaaɗo. Teddina saaro muuɗum, teddina du mo fakki fuu. Mo fakki fuu. Mo fakki fuu. Huyfintaa mo. Woɓɓe nan e wi'a ike to wuro jannginaay ma laawol jannginte, ma yaasi jannginte. Umen kamɓe ɓe jiɗi wi'ugo ɗon. To goonga nun. Kam woni, in e wuro maaɗa, a jannginaaka ɗum ɗon, a jannginaaka gollal booɗungal fuu, yaasi a jannga hanngal. E woodi nokku to laati tilay, tilay nun say, tilay nun baata walaano ɗum e wuro maaɗa, baata ekkitaakano ɗum e wuro maaɗa, tilay nun gaɗa ɗum yaasi ton on en, ngam heɓa burtoɗa. Kanjum, ngam jooni in a laati, Allah haɗu gacce neɗɗo tagaaɗo e laati furku e wuro muuɗum. To wurtike fuu, faama, in a wurtike e wuro maaɗa ɗon fuu, a faaman laataago furku wanaa koomi. Laataago neɗɗo lobbo kan laati. Kan laati, kan ɓuri. To tilay a dartan nun, laatoɗaa neɗɗo lobbo on. To, tunda a ekkitaaki nan ɗum e wuro non. Ina anndi ton kan a dartan mbaawaa ɗum an e hoore maaɗa. Non me. Ehe, to kanjum nun. Tilay nun kan nun waɗi ko ɓe mbi'i huunde fuu ko a janngay e wuro maaɗa fuu, a waawan janngaa ɗum yaasi. To, e dow tife nan jennooje nana suka o ɗo mo o walaa needi, ma ɗum bo suka o ɗo gooduɗo needi nun. To neɗɗo wi'aama kay e woodi needi, ume nun ɗum felliti ɗum to ɗum hoccaama ɗum fu e Kanjum ɗum teddungal ngal nun ɗon. Teddungal ngal nun ɗon, a anndi Fulfulde woodu nun sisi haalaaji kala kala. Harfeeje feere feere tawa tawa. Harfeeje. Jooni teddungal nun. Teddungal e tarbiya on ɗum fuu e ɗum tawa dow e needi. Needi kan woni ɗum fuu dow hakkillo. Tawe joomum jannginaama ume won tagaaɗo, ume won duuniyaaru. In a jannginaama ume won duuniyaaru fuu kan woni an jannginaaɗo noy nun tagaaɗo wonirta caka himɓe. Noy nun ɓii Aadama haani tawre nder himɓe. Kan nun ɗum ɗon fuu tawe needi nin en, teddungal ngal ɗen, ɗum fuu kanjum nun jannginteɗaa ɗum. Kanjum woni mooɓagal majjum kan woni tarbiya, kanjum Arabu e wi'i ɗum tarbiya. Ke janngingo suka, Français wi'i ɗum moral hina. Janngingo suka ko wooɗi, golle lobbe, janngingo ɗum suka. Kanjum nun ɗum filliti ɗum. Kanjum ɗum filliti ɗum. To, e goonga te ndaari hanne neɗɗo nana janngingo ɓiyum, aw, to wi'aama baaba e inna kan tan heƴi ba tarbiɗina suka, tarbiya on en ngo laato tarbiya e jottooɗo ma mo kewanoowo suka e hoore muɗum tan, tan laato tawi dottiijo goɗɗo tarbiya muɗum naatay e makko. Tarbiya suka. Tarbiya suka kan hakkunde inna e baaba tawa. Amma inna ɓuri semme. Inna ɓuri semme. Inna ɓuri semme, ngam inna kan wondi wakkati fuu e suka. Inna kan wondi wakkati fuu e suka. Kanjum waɗi ko tarbiya tawa nun hakkunde inna e baaba. Amma tunda no laati Allah waɗi inna kan wondi wakkati fuu e suka, tilay tarbiya inna kan ɓuri semme. Inna kan haandi holla suka. Ngam wakkati fuu suka to ummike wurtike, accan inna. To wittoyi tawan inna. To baaba kan ɗuuɗa jonde sanne. Baaba kan tawan say jemma. Say jemma. Say jemma, jemma ma subaka, subaka. To inna kan bo yahata nokku. Kanum kan, jon kan ni inna kan ɓuri tarbingo suka. Ko haandi. Ngam kan woni finde fuu e makko, kan wondi e maɓɓe. Kan wondi e maɓɓe, kan waɗi yeyraaɓe gon kan nu ɓuri waawugo no suka haani tarbinire. Ina kan acci to ko wi'e ni ike ta tefan yeyraajo fu tefoy debbo lobbo, jon kan anndutu no sukaaɓe umminirte. Woɓɓe de wi'i ka misal ta yiɗi wi'e, noy ɗum wiyete suka maɗa tarbiɗine ma, bo ta yii suka yaasi fu to faama ike inni ko non. O To kanjum nun, no kan nu waɗi ko wi'a inna ɓuri. Inna ɓuri ko jiiɗa ngam suka. Ɓe mbi'i ballol gon wi'i ike to jiiɗa suka e lima kaaƴe nder suudu fu, inni kon o yii e lima ceede. Ma tawe baabi ko yii e lima ceede. Acci to kanko wo e dow fijo ɗon, o e fijo ɗo yaadi o hawta kaaƴe. O yii anon ɗiɗo saaraaɓe, anon ɗiɗo ko ɓe jii on golla. To bonngal nun, to lobbal nun, kanngal nun. Kanngal ekkitinto e kanngal ngal nun. Heƴay du baabi go yaw waɗoy ngal. A'a, kanum kan heƴay kanngal ngal nun. To kanjum waɗi ko in jamiri yeyraaɓe, inniraaɓe meɗen ɓen, kamɓe nun ɓuri ɓattaago, kamɓe nun ɓura eltaneego ɓiɗɗo, kamɓe nun haandi elta ɓiɗɗo, kamɓe nun haandi tarbina suka. holla suka golle lobbe, holla suka golle boɗɗe, golle nafan ɗum ɗe jaango, golle laatiiɗe e nafa ɗum, tawe ɗe gatta ɗum e jonne jama'aare, kowa yawanay ɗum. Inniraaɓe meɗen nun haandi faamana ɗum ɗum, gollal maɓɓe nun ɗum, ko ɓe jamira nun ɗum. Golle maɓɓe non kan nun e jiɗi, amma dottijo kan, ka muɗum woni tefa ko ɓe ñanta, to wayri ɗo ko inna on holluno tawa baaba ɗo wawi yettina, wara yettina. To, yo gangal. E ɗum laato tawe baaba goɗɗo, e laato tawe kan nun tarbinta, heewina tarbiya suka. Mi faamay, baaba goɗɗo. Inde jooni laatiiɗo suka jooni caka wuro laato tawi neɗɗo wiya, "Min mi tampo suka an on en, min mi tampimo, wala fof kon hollay mo, mi waawanay mo." Nden dottijo goɗɗo go waawan ko ettimo kan mo waytira mo e dow no haani tawi o woni. En ɗo holloore, a anndi holloore kan. La Allah tawe joomum, baaba on, illa law hunnitaakino e ɓiyum on. Ɓiyum on hulta ɗum. Ba to holli bo waama hano, on, e lowa ɓaawo jolloru. Non men. Naatata. To a waawan nodda haa daara goɗɗo go mo hulata ma mo hersata. Jaa kolla ɗum mbiya, "A waane an on ni, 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 mi yiɗi kollana an mo. Ay ni, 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 ni o woniri, min kan non welira an." O ɗon waran sesese, to e holla mo, to o senta ɗum, to o hula ɗum fu, e waawa tawi o witta e laawol boɗɗum, e laawol ngol baaba on yiɗi. Ɗum ɗon fuu ko waɗata nun. Maa du baaba on waawan hawra mo inniiko, to tawa o hula inniiko. Ngam ɓiɗɗo kan e yaawa hulugo innu. Non men. E yaawa hulugo ngam fa abidi mo gonduɗa e holle, e holle ɗum ɗo, ɗum ɗo wooɗi, ɗum ɗo wooɗa. Kan nun hokkete ba nafa en ɗum fuu. Kanko o ɗon no aani nokku ba ceede baaba hokkata suka fu fay to innanɗe ƴuurata. To kanjum waɗi sukaaɓe waɗi Allah e eltani ma inna ɗum. Kan waɗi inna e yaawa jaalaago ɓiɗɗo. Kanjum nun to baaba on kanko noon tawa wakkati fu kanko noon wonnata suka on noon. Wakkati fu kanko hollata suka on, kanko nun suka on ko yiɗi fu kanko on doggoyta wara yiya ba to e yiɗi goɗɗum e baabiyo bo dogga nun wara inna min yiɗi ɗum ɗo. To nayi bo baabiyo on eela ɗum on. Baaba on nun kan nun eela ɗum. Sey kanum kan e miili huunde fuu inna muɗum nun waɗanta ɗum. Non men. Kanum ba ko waɗa fu nana, "A, nani ɗo inna waɗani an ɗum ɗo, inna nun hokki an ɗum ɗo, ay bo inna soodanan ɗum ɗo hannde." To, kanjum. Nayi bo baaba nun soomi woni gaɗa ton. To kanjum nun waɗi ko inna kan nun waɗi inna, da ɗey ɓiɗɗo yaawa salorgo ɗum. Da ɗey ɓiɗɗo yaawa salorgo inna. Sey ni to ƴuwi ille inna on. Ngam inna to wakka, ngam kanum fa abidi, fa abidi e makko woni. Non men. Fa abidi e makko woni. To tilay jaaloto mo. Kanjum nun waɗi. Woɗi sane dente ndaari hanne e dow tarbiya no watta to ko tawe an baaba laato tawe a walli ɓiiraajo ngam jooni a bati mbiɗa yeeraaɓe noon ɓurata noon e dow tarbiya sukaaɓe en. To baabiraaɓe woɓɓe noon kanum tarbiya sukaaɓe en wannay ɗum, kanum jiyay e majjum, kanum kan to warti ni pummaari muɗum ma tiitaari muɗum to waddanaama ɗum o heññi. To noy noon watta kanko an baaba an do ko keɓa ko balluɗa laato tawi sukaaɓe ɓen en heɓi kanum bo e nana konngi maaɗa ɗi kaalanta ɗum? Goonga. Ta warti fu, ta warti ta yottike nder wuro maaɗa fu, hannde noon suka mo a yiyay ɗon fu ƴamana ɗum. Madalla. Mo a yiyay fu ƴamana ɗum? Mo a yiyay fu ƴamana ɗum. Tunda wuro maaɗa, a warti e wuro maaɗa, a yii deeka, a yii sukaaɓe ɗiɗo ma gooto, a yiyay horiiɓe. Haani ƴama tey ɓe ton yahi. Non men. To, ta hollaama to ɓe njahi, to ɓe lila nun, to ɓe ɓurtin ɓe piyoyi, ƴamaaɓe umen ɓe nyalli ɓe gaɗa. Jonkan tawe a faajodo e maɓɓe. A faajodo e maɓɓe. Tawe ba hano fa kamɓe koye maɓɓe to ɓe pillo tun a hettino. To ɓe pilliɗo ɗon e maɓɓe ka wooɗa fu mbiya kay non non bane nin ninu. Nin ninu. Noddaaɓe a hollata ɓe an e hoore maaɗa. Tawe suka, ta yottike nder ɓaade a yiyay suka fu ƴama e ni ko teyi o yahi. To e ni ko wi an a ƴama banndiraaɓe e makko, yo fiirita sey wane yahi. To o wartoyi ƴamaamo teyi o nyalloyi, noy waɗi ko o yawti o ɓatay goɗɗo to o yahata. Ɗum ɗon fuu an baaba gollal maaɗa nun ɗum. To janngiinde nun ɓe ƴoyi ɓe garti, haani ƴamaaɓe mumen ɓe janngina. Umen ɓe janngina? Umen ba to laatake baaba a yiyata bo? Ba ta yiyata, ƴamaaɓe umen ɓe janngina. Gaɗa hoore ma hende ko yiyata ko. Ba to ɓe anni a anna, ƴamaaɓe umen jannguɗon hannde. Mbiya o bate, o bate Fulfulde an a nanta Faransiire, a nanta tubakoore, mbiya o bate umen. Nden a faaman to o faamuyi. To o faamay ɗum illa ɗum a faama. To ɓe jahi ɓe janngay butu a faama. Non ɓe. Kanko suka kam butu ko yahi waɗi fuu, to warti fuu a ƴami ɗum fuu ɓatete ba. Ngam hannde min ngaɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo tawan du illa e janngirde toon ƴanɗe ƴanta ɗum ɗen, kanje wattata fooɗa hakkillo mum, il faut que mi hettino ko maître am wiyata, ngam mi anndi to mi hooti fuu, baaba ƴaman am, ma inna ƴaman am, ume min ngaɗoyi. To, il faut que mi watta ɗum hakkillo am quoi. Ngam mi heɓa to mi hooti mi bata ɓe wiya ɗum ɗo, ɗum ɗo min ngaɗi hannde. Maître amen ni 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 wi, maître amen ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗi. To, o anni, no o watti e hoore makko ko, o ƴamiti ɗum to o hooti. To, sey tilay o hakkilana ɗum. O hakkilana ɗum. Jooni kam o haaɓan ɗum, jon kam ta ƴamii mo ɗiɗi tati fuu, jon kam waroy, wara hannu an ɓay ƴamata mo, illa to o wari o haaɓan ɗum, o wartay o bata, a baaba, ou bien a inna, nin ni hannde ɗum ɗo, ɗum ɗo min ngaɗi, hannde ɗum ɗo maître amen waɗani min, nin ni, nin ni, nin ni. Kadi te fay suka lile he ko wara e saarooji muɗum e bata, a maître amen liloyi an yo. Haanu nun tawi suka maaɗa ƴama ɗum. To ñalloy fu ƴama ɗum. Ume ñalluɗum on ngaɗa. Jon kam waɗa no waɗa to ko tawe hoolaare naata hakkunde ma e suka on. E hakkunde ma e suka. Jaadal baddal nayra wona hakkunde ɗum. Tawe ta ekkiti ɗum bo fewre. Ta ekkiti ɗum fewre sam. Ba ta nani fewi ɗon bo palma ɗum ma piya ɗum. Na e woodi no baaba bo ekkitinta suka mum fewre ɗum? E woodi kay. Haalanje seɗɗa. To, misaalu. Misaalu jooni. Jottoɗa a nani mi noddohinoma mi wi mi wara. Mi wara to maaɗa. A anndi ko waddata an on. A wala ɗum ma a resa, ma a yiɗa hokkugo an ɗum. Non ɓe. To a yiɗa salanaago an. A aati a yotti, a warti e wuro, mi anndi ana wuro, mi yotto mi ƴamane ɗum. To sey mbiya, a, to waane wari ɗum, to ƴamani am mbi'on mi wala ɗum, mi wurtike. Nay bo hana e suudu a wurtaaki. To fewren ɗum. Fewren ɗum? Fewren ɗum, jam. Mi waawan ko ne jatto e sukaaɓe, ɓe anndi men. Kamɓe kade. Donc kam fewren men, a aawun ɗon men fuɗan bo. A aawun ɗon fuɗan bo. Ma bo, je biye waane mi wala ɗum. Mi wala ɗum faa to mi wartoy fuu, mi waran to makko. Ɗum ɗon butu fewre ni. Ɗum ɗon butu aawugo bone e wuro nun ɗum. To a waran nun sukaaɓe maaɗa, to anniriima ɗum ɗon fuu, kanum bo waran nun an e hoore maaɗa a faamataa ɗum. Battama goonga. Battama goonga. Ngam yii baaba ñande fenanino to goo muɗum wiino ni, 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 min ɗo hannde to wiimo ni fof taw so o jaɓan. O jaɓan. Kanjum, kanjum suka ba ɓigga ɗum batataama goonga an baaba. Ngam e anni an ekkiti ɗum. An ekkiti ɗum e hunnuko maaɗa nani. Ana hannu mbiya a wala ɗum. Ma goɗɗo wara to maaɗa o wiya, mbiya a wurtike, lila suka on mbiya yaw batumo mbiya mi wala ɗum. Nayi bo ana hannu o yaha o bata, o yaha o fena, o witta, o tawe, o umpillo, ayi. O hucci kanko kam ɗum ɗon butu ko jotto e makko ɗum. Non ɓe. To kanjum ɗum ɗon butu handa kollen ɗum ɓiɓɓe meɗen, handa kollen ɗum sakiraaɓe meɗen. Hanjum ɗum ɗon fu buɗɗitoɗen ɗum. Ila ɗum ɗo e banndum fu hakkunde ma e suka kam accu tawe goonga na hannu. Hakkunde ma e ɓiya, tawe o annire goonga, tawe kollaamo goonga. Kollaamo baa to wareten bo o haala goonga. Goonga kan laato. Goonga. Tawe e konngol makko. Tawe haala makko. Tawe to o haali fu tawan to ummorike non non, tawan ɗum baa nokkun o haali, wiyete to waane haali fu a diidol dow hayre non, eggata. Kan o annira goonga. Kan o annira goonga. Kanko bo goonga kan illa e baabiiko nun, e inniiko. Illa ɗon nun kanko bo ɗon nun, ɓe ɗon nun wattani mo ka. Na kay to tubake wiya tel père, tel fils. To. Eke moy woni baaba, moy woni suka. To kanjum nun. Acci anen bo en mbiyay ke gellal firata ɓiyo ñuɗo. Kaɗo. Ise ko baaba laati on kan non ɓiɗɗo bo hoccata. Kanjum. Fiya kam fu ko batuɗa ɗum to fewre to goonga fu a aawi. Fuɗan ɗum. Ta aawi bone e mum, kanjum fuɗata. Ta aawi jam e mum, kanjum. Tife nam a tawan nun neɗɗo e deekum e yeeraajo muɗum nam ɓe jeddontira. Dow jeddotirol ngol ɗen faa ɗum yotto e neɗɗo falma e dow yeeso sukaaɓe. Ma ɗum bo fiya inna on e yeeso sukaaɓe. Ɗum ɗon fu ba ko laati e ɗum waddana ba hakkillo lobbo suka. Piiɗe kam du yeeso. Ɗon kam hawre ɗon. Mbiya hawre. Ko laati hawre. In anndi du hawre kam wooɗa. Faa wayti piiɗe. Hawre kam du, hawre hunnuko kam du wooɗaano hakko. Faa wayta hawre piiɗe. Ɗon kam fuu wooɗa. Piiɗe kam yamiraaka neɗɗo. Deeka nun, moy nun yamiraaka. Junngo kam, junngo bane moƴƴinta. Junngo maaɗa yowo dow makko. Deeka kiirol fuu ko waɗuma fuu noddumo feere makko, feere ma joddo ɗum. Kaalaamo, mbiya ko waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo wooɗa. An kam ɗum welaama. Kanko to ɗum welimo, to ɗum wooɗi e makko, an ɗum welaama. Ɗum wela, ɗum wooɗaama sam. To o fuɗɗiti ɗum. To o fuɗɗiti ɗum. Haana ngam o waɗiima goɗɗum caka sukaaɓe, caka himɓe, ngara a falma mo, ngara a yenna mo, a fanɗini mo, a ñaytino mo. Ɗum ɗon wooɗa. Ɗum ɗon wooɗa. Hakkunde ma e deeka feere mum, feere muɗum ɗum wiya. Hakkunde ma e deeka, fa e ta holla mo ko haani du, ko woodi tarbiya du, nokku ba ta lila mo nun bo, haani noddaa mo, o wara faa ley to maaɗa, mbiyaa mo, bataa mo, mbiyaa yaw waɗanaa ɗum ɗo, ɗum ɗo. Amma hana liƴƴinaa mo to hunnuko. A'a, wana o woni yaasi, a woni nder suudu, a nodda tun, a falma. Ɗum ɗon wooɗa, ɗum ɗon fuu suka e mo waɗan ɗum ko piye, suka e mo ɗum adan ɗum. Dabare moƴƴunde bane ɓe kooƴata ɗon woni. Dabare bonne tan ɓe ngoni ɓe ada ɗum. Haanu nu, tawe ba to hakkunde ma aɗa e deeka wela, tawe ɓiɓɓe mum anna. To on acce ɓe anna sam. Tawe to on acce ɓe anna sam. Ko wooɗi kam, to on acce ɓe paama sam. Ngam wonduɓe en haɓata. Non ɓe. To wonduɓe hawre kam waran no wakkati. Haanu a wala to tawe sukaaɓe ɓen kanum to ɓe tawe e dow, tawe du baade on kaɓi bo, to hawre moɗon saafa faa e sukaaɓe. Kam woni ume? Ngam jon on kaɓi, deeka waawa wiya ike ɓiɓɓe maaɗa nun kanum haybataaɓe no wooɗi. Kanum hinnaaki, hinnaaki, umma loota illa hannde an lootata sukaaɓe. Lootan du bane. Lootan nokku suka e waawa lootugo hoore muɗum. Jon kan ni hollataa mo gollal, hollataa mo ko nafata mo. Hollataa mo ko nafata mo, wiya mo, "Bamma kan nun wa'uno, ni ni, ni ni, a, ɗum ɗon wooɗa." Haani nun hawre ma hakkunde ma e deeka, tawe ne aaɗi hakkunde mum anon ɗiɗo. Anon ɗiɗo tan. To ne saafa sukaaɓe muɗum, to ne yaw faa e sukaaɓe. Kan to ne yaw faa e sukaaɓe fuu, ba to on potoyi bo sukaaɓe kan, kade kanjum wattiɗo e hoore muɗum. Wattiɗo e hoore muɗum jogike. Kanum kan, kade ɗum ɗon laatike ɓattarde. Ɗum ɗon laatanike ɗum ɓattarde. Ayi, kanjum nun haanda neɗɗo keerol fuu ko nder wuro maaɗa kan accu huunde fuu tawe a siiri. Huunde ko suuɗi. Ko suuɗi nun tawe, ko suuɗi nun huunde fuu a siiri nder wuro maaɗa. En mbatanan sukaaɓe ɓen en tarbiya muɗum, sukaaɓe ɓen ɓe jiyeten hannde, suka neɗɗo ba wiyan fonnitan suka e luucol e fawru e cabbi. Hannde ɗum ɗon fuu yawti. Suka haandu nun a falma ɗum, a holla ɗum, ɗum ɗon wooɗa. Ɗum ɗon wooɗa. Ta waɗi ɗum mi fiyete. Ɗum da a fiyay ɗum taw e anna taw ɗume ɗum woni piiɗe ɗen men. Piiɗe ɗen kanum e hula piiɗe, tunda a fiyay ɗum taw. Tunda a fiyay ɗum. Amma nyande garoyɗa piiɗa ɗum go'o, piiɗa ɗum ɗiɗi, wara nun woowa piiɗe ɗen. Kade wala ko konnirta ɗum ko kade hula. Wala fu ko konnirta ɗum ko hula ɗum. Wala fu ko konnirta ɗum ko hula. Kade tawan nun, wara ndu fa, wara nokku so hana fiya on nun, ɓandu muɗum so hana fiya on nun fu, wittoyta e normal. To kanjum nun waɗi piiɗe wooɗa. Piiɗe ɗen laatake kile ngel wattete e muɗum ko fonnito. Ko fonnito. Hollum suka ni ɗum wooɗa. Ta waɗi ni ni mi fiyete yo. Ta yaltu kade gaɗa ɗum. Suka kan kanjum tan nun a falma ɗum. Non non wooɗa, ta waɗu non non. Ma bo, ta anndi ceede o yiɗi sani, ta waɗi non non mi hokkatama kade ceede. E woodi ko coodanta ɗum, ko o yiɗi mbiya to illa hannde mi soodanta ɗum kadi mi waddane. Ngam tunda a waɗay ko mbimami. A waɗay ko mbimami, ɗum ɗo tingonɗa a waɗa, a anndi bo ɗum ɗon wooɗa mi haɗima ɗum. ɗum ɗon wooɗa, mi haɗii ma ɗum. To, a yi'an ɗum kanum bo, to a holli ɗum fu wi'a to, mi nani. Jaɓan ɗum tokka, a tawan heɓi laawol ngol fonniti e majjum. Faa wooɗi, tawa tokki. Amma piiɗe wakkati fu, piiɗe eltata suka. Piiɗe eltata suka. Allah ni eltan en. Amma piiɗe kan eltata suka. Suka kan noddu ɗum jooni, to o mawni seɗɗa fu, noddu mo jooni, hollu mo. Hollu mo. To o fanɗi sanne bo, jon kan a hunna mo, a ƴoyra mo, a wi'a mo a fiyan mo. A wi'a mi fiyete. Mi fiyete. Ma bo a ƴoyrira mo goɗɗum ko o yiɗi gonga. Dullaɗa suka kam ko yiɗi. Non le. Dullaɗa mbi'a, "A, ta waɗi, ta accay waɗugo ninni, waɗantama ninni kadi. Non le. Mi waɗantama ninni, mi accan waɗango ma ninni." To, ma bo ta waɗa ninni, ta waɗitike ninni kadi mi fiyete. A nani? Ina de fu mi wi'a mi fiyete, sey mi heɓa loosol mi resa, mi fiyengol, anna piiɗe e naawi. Non le. To. Illa de a tawan kanko bo o wayli dabare, o faami no yimɓe, ko wonno o waɗa on ɗum ɗo ɗum wooɗa, ɗum haana wi'e neɗɗo waɗi ɗum. Ɗo haanda. Ngam ɗum waɗa ike o faama me hinde, jooni waɗugo iri ɗum ɗon, ɗum laatanoyto mo jaango to waɗi ɗum yaasi fu, yennoore ɗum ba to piiɗe bane ɗum waddanan mo yennoore. Illa ɗon o faama. Illa o faami ko o waɗi e wuro makko, o haɗa, wi'a ɗum wooɗa, o anni yaasi to o waɗi ɗum. Ɗon bon goota kan nun ɗum. Ngam o anndi ko wooɗa kan wooɗa nun. Non le. Ko wooɗa kan wooɗa nun. Sey ni ngam nokku woɓɓe sukaaɓe gon durooɓe bonɓe woodi, Allah hinne durooɓe bonɓe. Allah. O, kanum ɗum ɗon kanum woni. Jeyi suka tawa hina ane wi ɗum noppetaaɗo de, tawa noppi mum e taaɗi. Non le. Amma ɗum ɗon fu e tarbiya ni. Ila e tawto no ila e tarbiya ɗon nun woofa to ko jon kan ɗum wartanoy ɗum fa a haali, ma ɗum bo to hanno o wi'e a haali, a sutti kaaloy ngo a waddi newre, a fii suka hello, même. Ɗum yiyata bayke illa e inniraaɓe ɗon, yeyraaɓe ɗon, ɗum fuɗɗata ƴuwgo. Ngam woɓɓe nan haala muɗum ɗiɗi tati fu a tawan junngo jokki fii. Piiɗe ɗen de yaawa de e kaale. Piiɗe ɗen e yaawa. Amma inna kan, tila e tunda e wondi wakkati fu e makko koɓo koɓo to mo kam ba seɗɗa. Ɗon kam. E wondi wakkati ko to ba. Amma an baaba, an ɗum woni to a wowtiniri suka ma piiɗe fu, sey ni piiɗe ɗen kadi. Sey piiɗe ɗen kadi. Sey ni piiɗe ɗen. Jooni misal no, te ndaari ike ba neɗɗo inna waawan ŋeerana suka, an baaba bo ngara ŋeerana suka, ke ɗum hokkan ma. A'a. Sey ni on fu tawe dow laawol gootol, sey ni tawi on fu dow eytoore nin. Inna on tawe e eyta mo. Ayi ninni, ninni, ninni. Ta waɗi, ta acci waɗugo ninni fu ninni, ninni ni. An baaba ta warti an ɗo ko, ƴama mo umen waɗi ko mi haɗiima de fu waɗugo ɗum ɗo, umen waɗi ko a waɗa ɗum. Ta waɗitike ɗum kadi mi fiyete. A nani na? O wi'a to. Ma bo ta waɗitike ɗum kadi en waddantama ɗum ɗo. Ina a wi non soodane ɗum ɗo, mbi'a kadi mi a sotta. Sey ni to o acci waɗugo ɗum. To o acci waɗugo ɗum fu a sooda. To o acci waɗugo ɗum fu a sooda. Ma to o waɗa ko mbiɗa on fu, a soodan ɗum gaddanama. Hana kan ɗum ŋeera ɗum fu e dow suka mo muɗum. Non. Hano a tawe to o suka hoolaaki o ɗo laato o ɗo kan e weeɓani ɗum. Tawe non non. Tawe, amma on fu ɗiɗo, on gaɗa mo umarijum, tawe garuɗo e moɗon fu, kanjum nun tawata sukaaɓe gon fayaaka e goɗɗo. Wurto muɗum. Hinnaaki. Hinnaaki e ko. Wi'a yiyata du goɗɗo. Dañi ke iga wuro. Ton, menace nun. Wecco ñaamo fu o waɗete nun umanijum. Jon kan hakkillo makko jooɗaaki, gaɗo farman mo nun. Sey ni to o wurtike wuro ngon ko nana belɗum seɗɗa quoi. Sey to o wurtike wuro ngon ko nana belɗum seɗɗa. To ɗum ɗon fu wooɗa, kan waɗi ko wi'a piiɗe eltata suka. To suka haa nun nodda ɗum, jonna ɗum, ƴoyra ɗum. Ta waɗi ninni fu mi waɗante ninni. Ta acci ninni fu mi waɗante ninni. Suka sey ƴoyrol faa nyande hakkillo muɗum warti. To hakkillo mum warti fu, faaman umen nafata, ume on nafata, tunda hollano. Goonga. To, jon e anni bo to waɗi ko nafata ɗum kan e anni e mum ɗum wittata. Goonga. To, sey tilay a tawan e darta waɗa ko nafata ɗum tintin. Kanjum nun. Kanjum nun ɓuri. E goonga, kanjum nun haani tawe en gasti e dow hakkillooji meɗen, e dow gureeji meɗen, e dow ci'e meɗen, ngam hannde ko laati ko mbiyeten ɗum sukaaɓe biisake, sukaaɓe salake, sukaaɓe walaa needi. Miilan mi illa tarbiya ley ley on, illa ɗon nun boofi min en. Illa ton nun, illa ley. Illa ley nun, illa hakkunde inna e baaba nun. Illa ton nun suka fu jiiɗa woofi. Woofi tarbiya fu hakkunde inna e baaba nun. Goɗɗo yahata, Goɗɗo yahata tarbina ɓii goɗɗo. Goɗɗo yahata tarbina ɓii goɗɗo. Ɓiya an tarbinta ɗum, an hollata ɗum ko nafata ɗum, an hollata ɗum ɗum ɗo nafata ɗum. Nden ko suka jokka. To goɗɗo baaba goɗɗo bay warata holla goɗɗo. Dottijo wuro gom bana ya warata wiya dawrana. Kan kan ɗum bo e woodi toon ɓe mum, e woodi toon ɓe hinni. E woodi toon ɓe hinni. Wuro ma kan haan ɗum kayba ɗum jogoɗa ɗum faa wooɗa. Tawi a fillodo e ɓiɓɓe maaɗa. A hollata ɓe umen woni wooɗa, umen wooɗi. A holla ɓe. Ngam hannde jangiiɗe na han. Jangiiɗe toon bo kanjum tan ɗum ɓe kollete. To, an ɗo wuro ɗon, ta heddi e wuro ɗon, a jogike ba seɗɗa fu, a tawan ɗum yahi. Woɓɓe nan heɗoto ɓe wiyay ke, jangino, jangide nden tan ta heƴi. Ngam woɓɓe nan a nanta may ke, daabo men o janguɗo min ko waɗa kujje ɗe ɗo. E ɗum waɗa min. Jande kam min ko tawi fu kam ɓeydata. Ko tawi kam ɓeydata? Jande to tawi hakkillo fu, ɓeydan woni. To tawi rafi hakkillo du, non ɓeydan ɗum rafi hakkillo. Oh, nay fu may jande ka e miilano, kan nun ƴoƴinta. Kan ɗum e waɗi ƴoƴinol kan, illa e ma an hakkunde ma e inna ɗum. Illa ɗon nu. Suka umen ka wiite suka e ƴoƴi. Sina ba annugo ko nafata ɗum nu. Gonga. Annugo ɗum ɗo nafannu, annugo ɗum ɗo nafata. Ina ka wiite wani woodi hakkillo. Ko nafata mo tin o waɗata. To an baaba e inna, ta hollay mo ɗum, noy o faamirta ɗum? Voilà. E ɗum tiiɗanan mo. To. A rimi mo, a woppi toon, an ka a hinnaaka e makko kadi, a rimi, a gayni. An kan o hewti, jon kan an kan a gaynun ɗon. A gaynay walla? A gaynay, sey a holli mo, sey a tarbini mo. Sey a tarbini mo. Kollaa mo ume nafata mo, kollaa mo ume woni nafataa mo. Tilay. Ɗum ɗon tilay no e ɓiɓɓe meɗen. Baka ɗum, jaango ɓe ƴantan en ƴantere majjum. Jaango en ngoodi ƴantere majjum. Ko wiya noon, ta rimi ɓiya fu kaybaa mo faa wooɗa, kollaa mo ɗum nafataa mo. Ɗum e nafa mo. Kollaa mo o senna nafa mo ngel e ngel nafataa mo. Faa ñande hakkillo makko warti. Senna ñaamo e nano. E nano. Kollaa mo faa wooɗa. Ɗum ɗon tilay nun. Saaro waɗana ɗum ɓiɗɗo. Tilay nun. Ɗum ɗon alkawru nun hakkunde meɗen e ɓiɓɓe meɗen. Hakkunde men e baabiraaɓe meɗen. Ɗum ɗon tilay nun. Ɗum ɗon alkawru ila to Allah nun. Dame ko jiyeten jooni hannde ko laati kadi suka neɗɗo kan nun warta ɓefta ɗum yaara yaha sooma e dow caka ladde wiya to ceede wadde suka ma mo dimuɗa ga Allah. Ɗum ɗon fu rafi tarbiya. Ɗum ɗon fu rafi tarbiya. Rima ɓiɗɗo, rima mo woppa mo toon, o hinni toon. Woppa mo, hollata mo ume nun, ume woni ume. Ɓattinta mo e muɗum. Ɓattinta mo e mum hakko, holla mo duniyaaru ninni ninni. Ɗum ɗo wooɗi, ɗum ɗo wooɗa, hollata mo. Ira majjum, ira ɗum ɗon e banndum kan tawata rimugo délinquant en. Kanjum nun. Ta rimi suka, a woppi mo, a haybay mo. Ira ɗum ɗon tan nun. Kan nun waɗi ko mbiimi me suka kan, ko aawɗa e mum fu fuɗan nun. Kan fuɗata ko aawɗa fu kan fuɗata. Ko aawɗa e muɗum kan fuɗata. Kanjum nun. To a ekkiti ɗum fewre, tila fewre nden ummoyto faa tawa jon kan e wujja. Non me. Non me. Kanjum nun. Tarbiya wuro suka laato tawe heɓi tarbiya wuro tan, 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 tan. Tarbiya ngan nga wawan ko reni mo hina e yaasi e dow to jattake ɓaadere wonde gon bo laato tawe o jokka e dow tarbiya ɓe ton mo wondi. Ɗon ni suka kan e wuro muɗum, e suudu inna muɗum, e baa muɗum, ɗon ni tarbinte ko yaasi, ko e wurto yaasi, ma wurto yaasi, ko kowa faama no tarbinaama. Ngam yiyan ton umen wonno e jangine e wuro ton, to wurtake yaasi ɗon, ko ɗon kan limata ɗum, ko yiya ɗum. Kanjum illa ɗon. Illa ɗon, illa ta tarbini mo nder suudu ma, to wurtike fu, illa to wurtike, to tarbiya boɗɗo nun tarbinɗa mo, illa to wurtike ɗon fu, illa ɗon yaasi ton nun himɓe yiyata no goonga oɗo suka oɗo, o tarbinaama. O tarbina, ngam ɓe jiyan illa ɓe jiyan illa e makko, illa e ɓandu makko ɓe jiita ɗum, illa jonka e comportement makko, jonka illa e umma makko ɗon, ɗon nun ɓe jiita ɗum. Illa ɗum. Kan waɗi suka, inna e baaba kan tan tarbinta suka, inna e baaba. Yaasi bane, sai to wurtike yaasi kan me jennooje tan, to wurtike yaasi kan, a wala on hakkillo, gollal ngal ɗo, ɗum ɗon ngaɗata, No poɗɗa nin ni a wala hakkillo ɗum ɗon gaɗata. Ana a wala ba mawɗo wuro. To, to illa wuro o hollano maka, o yahata yaasi o waɗani. O yahata yaasi o waɗani. Kanjum nun tilay nun e meɗen. Anen baabiraaɓe sukaaɓe, inniraaɓe sukaaɓe, tilay e meɗen nun, tilay waajibi nun, tarbinen ɓiɓɓe meɗen. Tilay nun. Tilay baabiraaɓe meɗen tarbini en, tilay anen du tarbinen ɓe. Maɓɓe. Tilay nun e meɗen nun ɗum. Ngam sukaaɓe hannde ka woni dottiiɓe jaango. Tilay. Ɗum ɗon kam. To e woodi nam sukaaɓe gombo kan bo ummotooɓe tawa yahi wattoy hoore muɗum e dow jaadiraaɓe bonɓe. Yaha e watta hoore muɗum e dow jaadi. Ɗum ɗon fuu woppeego non. Woppeego non? Woppeego non. Ɗum ɗon fuu woppeego non. Suka haybuɗum. Anna tey fijoyta. Anna tey ñalloyta. Jannginde muɗum anna. Ɗum fuu ume waɗi kadi ko mbiimaami. Ta ɓiya to dawiri jannginde to yahi warti ƴama ɗum ume ɓe janngina. Non men. A faaman me to o yahi jannginde ni illa ɗo a faaman. To yahay bo a faaman. To o yahi o faamay a faaman. Goonga. To o yahi o faami du a faaman. Goonga. To kanjum to non no suka to ñalli e wuro bo. Non wane tey ñalloyɗum hannde fijugo. Umen pijuɗum. Ka fuu sey ƴamaamo. Nden a tawan ɗo, to ɗum hewtoy wakkati gon kanko wareta holla, "A, baaba, ɗum ɗo nun hannde min ñande min gaɗa, ɗum ɗo min ngaɗoy, wane min oɗo moyni to nun yahay." To kanjum nun. Ka ɗum fuu illa e suudu ɗon nun ɗum heɓete, illa e suudu inna ɗum. Illa e suudu ɗum, illa e suudu baaba ɗum, ɗon nun ɗum fuu suka, ɗon nun ɗum fuu suka adata ɗum. Ta yi o wuytike, o laati o faltaaka e goɗɗo, faama wuro maɓɓe ton, kowa faltaaka e makko. E makko. Non non. To o wurti suudu inniiko, o wuyti yaasi, o fayaaka e kowa, kowa fayaaka e makko fuu, wuro maɓɓe ton bo non non. Suudu to o wurtoyi ton, inniiko e baabiiko fuu fayaaka e makko. Ɗum kam o woni ɗon makko ni. E ɗum ndaarontira majjum. E ɗum ndaarontira majjum. Woodi sanne, e Modibbo Abdul Kadir, ke wakkati meɗen waɗi baka muɗum, ume nun e lanta en sakiraaɓe meɗen, ko woni e watta hakkilooji muɗum kan bo illa danogal meɗen e télévision ko ɗo e dow haala tarbiya, haala jannginol ɓiɓɓe muɗum illa wuro. Woodi sanne, wala fuu ko ɓeydanmi hollugo, so hana tilay nun e meɗen, waajibi nun e meɗen. Ɗum tilsu nun e baaba e inna fuu, holla suka, holla ɓiyum ko nafata ɗum e ko nafata ɗum fuu. Haanu nun ɓe neɗɗo hayba suka muɗum, tarbina mo, holla mo gollal lobbal, watta mo e gollal lobbal, holla mo wane ɗum nun nafete, ɗum kan woni nafata ma. Holla mo. A yi jooni, gaɗen misaalu seɗɗa. Ume waɗi ko wi'e wane e ŋaaɓi kam ba afo? Ane. Ga suka o. Ngam ane, ɓii en afo fuu, en mbi'an nun en pulɗan ɗum. En kaldata ɗum, en kaldata ɗum, en noddata innde muɗum, en lilata ɗum. Donc kan e tawa muɗum non. E tawa ɗum suntan muran jooni kam. A baddata ɗum an inna, baaba baddata ɗum. Ikke ɓii on afo nun, suka mo mo ekkitori ɗon ndingol nun. Ina kam ikke afo. To kanjum, to a tawan ummo wala fu hakkillo mum. Non non ummoyɗo kowa, goɗɗo hollay ɗum gokka non. Nana woruwa non. Goɗɗo hollay ɗum ko nafata ɗum, goɗɗo hollay ɗum ko nafata ɗum. To kanjum ɗum ɗon fu wooɗa. Ɗum ɗon wooɗa. Goonga. Haa nun ɓiya kan kolla ɗum ko nafata ɗum. Kolla ɗum ume woni nafata, ume woni nafata ɗum, ume nafata ɗum. Ume nafata ɗum. Anna ɗum. To a tawa nun to ummike fu e woodi hakkillo. Goonga. To ummike fu e woodi hakkillo. To kanjum ɓeɗo noy Fulɓe umami. Ɓe mbi ɓiya. Ɓiya, resu ɗum hande annun non. Resa ɓiya hande annun. Hande annun non. O woni ɗon, o wala ɗon fu jooni kan, in a jon kan acca o laato hano annun ni. Min jetti sanne Modibbo Abdulkadiri, en jettama sanne an e garki illa dannogal ngal ɗo. Woɗi, mi yetti min ɗo. To woɗi sanne. Sakiraaɓe fulɓe, anon du, min jetti on sanne, e min mana, min mantaw hannde ɗo no min danto e dow ko laati e filla meɗen ka ɗo ka en filla tarbiya suka, tarbingo suka hakkunde inna e baaba muɗum, ɗo laati nafakka ɓeydo hana non noy ɗum e ɗum laati ɓuytaade. Ɗumen ɗum woni jiiki hannde yimɓe fof e dow e kujje iɗe ɗo ɗe. On jettama sanne sakiraaɓe fulɓe tedduɓe, en mbiyan kadi Allah holla en jaango, a meɗen illa dannogal meɗen e télévision.